الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه أجمعين. صلاة يرفع الله بها الذمة، ويكشف بها الغمة، ويعز بذكرها الدين. اللهم إنا نسألك الخير كله، عاجله وآجله، ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله، عاجله وآجله، ما علمنا منه وما لم نعلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Hannde altine tataɓre lewru Ramadana, hijira Annabiijo meɗen Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam, diga Makka yahugo Madina, 1446, yaadoore deydey bee nanta tataɓre lewru tataɓru miilaadiya, danyeego Annabi Iisa, 2025. En ɗon nder fassirgo deftere Allah teddunde. En mbaalino keenya haa aayaare, "ولئن أتيت الذين أوتوا الكتاب بكل آية ما تبعوا قبلتك وما أنت بتابع قبلتهم وما بعضهم بتابع قبلة بعض ولئن اتبعت أهواءهم من بعد ما جاءك من العلم إنك إذا لمن الظالمين. الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم وإن فريقا منهم ليكتمون الحق وهم يعلمون. الحق من ربك فلا تكونن من الممترين. ولكل وجهة هو موليها فاستبقوا الخيرات أينما تكونوا يأت بكم الله جميعا إن الله على كل شيء قدير." En waali haa dow aayaare ɗo, "ولكل جعلنا وجهة هو موليها." Kayre on en fassiri wakkati see jooni. En ɗonno fassirgo haa dow nokkuure Jawmiraawo wi'ata, "ولكل." Kullu ɗum kalimawol on ngol ngol ɗo sappa huuɓaago bee nanta filitaago. Amma ɗo wonno bo dow ummaatoore Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam. Haa wi'ugo kullin, janɗe wari ɗo, ɗe wari dow tankiiru, maana kala ummaatoore fuu ɗe ɗo mari huucitirde maare. Jawmiraawo sey wi'i en arootira haa nanta ɗowtanaago mo. Fastabiqul khayrat, ilallahi marji'ukum jami'an. Wartirde mooɗon fuu mooɗon haa Allah woni. Inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Na'am. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام وإنه للحق من ربك وما الله بغافل عما تعملون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام وإنه للحق من ربك وما الله بغافل عما تعملون. ومن حيث خرجت, Jawmiraawo wi'i, kala haa nokkuure nde a wurti fuu, on Annabiijo meeɗen Muhammadu sallallahu alayhi wa sallama, fawalli, huusitin, wajhaka, huusitirde maaɗa, shatra, jiha, masjidil harami, juulirde hurma dunkeere. Fa innahu, kanjum ɗo, huusitugo on qibla ɗo, lal haqqu, kanjum woni goonga tabutuka, min rabbika, diga Jawma. Wa ma Allahu, Jawmiraawo laataaki, bi ghafilin, o ɗo acca, amma ta'maluna, ɗum ko on kuwata. Aayaare ɗo nde wari haa jotta, nde ɗo wonno haala qibla, nde ɗo toggita bo dow aayaaje caaliiɗe. Jawmiraawo ɗo wolwana, amma aayaare may kayre, jusɗu maare ɗo hertani Annabiijo meeɗen Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam. Nden jusɗu maare bo ɗo fassira bolle woɓɓe nder muumini'en. Ko wolwanta Annabiijo sallallahu alaihi wasallam, "Wa min haythu kharajta fa walli wajhaka shatra al-masjid al-haram." Ay, ayare salinde kam, "Qad nara taqalluba wajhika fi samai falanuwalliyannaka qiblatan tardaha fa walli wajhaka shatra al-masjid al-haram. Wa haythu ma kuntum." Holli, hokki ɓe qibla tan, amma ka sappanay ɓe dow jahangal na ko jonde. Amma ha ɗo ayare nde ɗo non Annabiijo sallallahu alaihi wasallam ɗo wi'a, "Wa min haythu kharajta." Ha a wurti fuu, mana ɗo ɗo sappa en safaru jahangal. Ha a wurti fuu, fa walli wajhaka shatra al-masjid al-harami. Ha a heedi fuu, jahangal ngal a waɗi fuu, nokkure nde a yehi fuu, amma to a juulan, huusitin yeeso maɗa kam jiha suudu hurmadunkeeru. To a huusitin yeeso ma jiha suudu hurmadunkeeru, a foondama be nanta alqibla. Kanjum wa min haythu kharajta fa walli wajhaka shatra al-masjid al-haram. Wa innahu, kanjum ɗo, huusutuki alqibla, lal haqqu, kanjum ɗum woni tabutuɗum, goonga tabutuka, min rabbika, diga jawma. Wa ma Allahu, Jawmiraawo laataaki, bi ghafilin amma ya'maluna, ko ta'maluna, ɗi fu jangirama ha qurra'u en. Jawmiraawo laataaki o ɗo sakkina baraaji huwooɓe kuuɗe muɗum. Ngam dalila ayare ɗo nde wari nde jippi irin hadisol Bara ibn Azib, woodi woɓɓe feere ɗon eggutuɓe, maayɓe, ko woodi mbaraaɓe, irin Usman ibn Abil Asi en, Usman ibn Mas'unin en, ɓe ɗon hamɓe, ɓe eggiti, ɓe maayi diga alqibla canjaaka. To sey woɓɓe nder sahaba en ɗo wi'a, "Ayya, ɓe to nda ha ɓe juulirta, nden bo nda qibla waylitama." Allah andi no juɗɗe maɓɓe woni. Kanjum on Jawmiraawo sey wi'ata, "Wa ma Allahu bi ghafilin." Jawmiraawo laataaki o ɗo acca warjutugo kuuɗe, amma ta'maluna, ɗum ko on laati on ɗo huwa onon, mana mu'mini en. To ha jangirɓe ya'maluna bo, ɗon bo bolle ko Yahudu be Nasara ɓe jancata Annabiijo sallallahu alaihi wasallam haala canjugo alqibla. Ay, Allah laataaki ɗo woyti deydey ko ɓe, mana Allah ɗo andi ko ɓe waɗata, nangitiran ɓe be majum. Na'am. ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام، وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره لئلا يكون للناس عليكم حجة إلا الذين ظلموا منهم، فلا تخشوهم واخشوني ولأتم نعمتي عليكم ولعلكم تهتدون. ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام، وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره لئلا يكون للناس عليكم حجة إلا الذين ظلموا منهم، فلا تخشوا الناس واخشوني ولأتم نعمتي عليكم ولعلكم تهتدون. Jawmiraawo wi'a, "Min haythu kharajta, wa min haythu kharajta," diga ha nokkure nde a wurti fu, fa walli, huusitin, wajhaka, huusitirde maɗa ko yeeso maɗa, shatra, jiha, al masjid al harami, juulurde hurmadinkeere. Wa haythu ma kuntum, onon mu'minin, ha nokkure on ngoni fu, ko ha on keeji fu, fa wallu, huusite, wujuhakum, geese moɗon, shatrahu, jiha maaru. Liyalla yakuna, ngam to ɗum laata na linnaasi, yimɓe, alaykum, dow moɗon, hujjatun, hujja. Illa allazina, sey koyna ɓen, allazina, ɓen, zalamu, toniɓe, minhum, nder maɓɓe. Fala takshawu nnasa, to hule yimɓe. Wakshawni, hule yam. Inna fi dhalika, wala takshawu nnasa wakshawni. Wali utimma ni'mati, wali utimma, ngam mi timmina ni'mati, ni'ma am, alaykum, dow moɗon, wa la'allakum, haqiqa no onon tahtaduna, on kanditeteɓe. Ayare ɗo nde wari, nde ɗo timmitina kiita alqibla. Ayi Jawmiraawo wi, "Wa min haythu kharajta," ha nokkure nde a wurti fu, fa walli, huusitin, wajhaka, huusitirde maɗa, shatra al masjid al harami, jiha juulurde hurmadunkeeru. Wa haythu ma kuntum, ha nokkure nde on ngoni fu, fa wallu, huusitine, wujuhakum, geese moɗon, shatrahu, jiha maaru. Jawmiraawo toggitini huusutugo alqibla ha ayaje ɗo nde tati. Bolle man o toggitini nde tati ka fu annabiijo o wolwani. Fa walli wajhaka shatra al masjid al harami, ha ayare arandere, nden ha ayare nde en sali jotta, fa walli wajhaka shatra al masjid al harami, nden ayare nde en ɗo fassira jotta, fa walli wajhaka shatra al masjid al harami. Nden o wolwani mumini en bo, o toggitani ɓe nde ɗiɗi. Wa haythu ma kuntum fa wallu wujuhakum shatrahu, ha ayare artunde, be nanta ha ayare nde ɗon. Wa innahu lal haqqu min rabbika bo, o toggiti ɗum nde tati. To, Ɗume on fa'ida toggutaaki ɗi? O toggiti go'o, o toggiti ɗiɗi, o toggiti tato, ɗume on fa'ida man? Fa'ida arande, ba en mbollino, sanjugo alqibla, ɗum huunde on saatunde haa muumini en, ɗum saatunde haa nanta Yahuudu en, ɗum saatunde haa nanta Nasaara en, be nanta mushriki Quraysh en ɓe fuu maɓɓe. Huunde on mawnde. Ndaa qibla ka annabiijo juulirta, nden o canji ka. To, kanjum on fa'ida takraru man. Hamɓe ahlul kitaabi, ɓe anndan fa diga goonga, diga haa Allah ɗum woni. Hamɓe mu'mini en, ɓe anndan fa ɗo umroore Allah. En mbino ayre ɗo kayre on na kita nasikhu be mansuku fuɗɗi. Ko woni nasikhu be mansuku kita arande ko fuɗɗi ni haa dow ayre ɗo on. To, laataago ayre ɗo kayre on arande ɗo, saatugo maare kanjum waɗi Jawmiraawo toggiti ɗi ngam nde laata tasliya haa mu'mini en. Ɓe annda fa Jawmiraawo wolwa huunde lora fuɗɗita, wolwa lora fuɗɗita, ɗo huunde wona ɗum huunde wanjo ba. Nden hamɓe ahlul kitaabi, kanjum bo ɗum laatana ɓe ɗum iqraru on, tabbitugo on anndal ngal Allah artino hokki ɓe, amma ɓe suuɗi ngal. Haala Annabiijo sallallahu alaihi wasallam ɗum en mbolli keenya. Nden ɗum laatan bo ɗum sembiɗinki ta'ugo gikkol, hasmu. Haa nanta kala jokkirgol ummowol fuu, kanjum waɗi Jawmiraawo sey o ɓawɗiɗini haɗɗo, o wi, "Liyalla yakuna linnasi alaikum hujja." Ngam to jokkirgol gonngol feere lutta, ko hujja ngotka feere ka luttana yimɓe haa dow mooɗon. To, ko en fuɗɗi suurol Baqara haa warugo jotta kalimowol hujja, jotta on ngol wari. Kalimowol hujja, ngol ɗo saawi maanaaji ɗuɗɗum haa Qur'aanu. Amma haa Aaraɓɓe, ko woni hujja haa maɓɓe, a jaala jokkidiɗɗaawo maaɗa, luutuɗo maaɗa, be nanta bolle ɗe a tampinta mo haa o rella ko o wi'a. Kanjum waɗi en tawan ka yeeso to, "Alam tara ila alladhi hajja Ibrahima fi qawmihi." "Alam tara ila alladhi hajja Ibrahima fi qawmihi an atahu Allahu al-mulka," ko, "iz qala Ibrahimu rabbi alladhi yuhyi wa yumitu, qala ana uhyi wa umitu, qala Ibrahimu fa inna Allaha ya'ti bish-shamsi min al-mashriqi fa'ti biha min al-maghribi fa buhita alladhi kafar." Ay, Annabi Ibrahima tampini mo be hujja haɗɗo ni. Jawmiraawo sey wiyata, yecci en ko woni hujja. En ɗo fassira kalimol hujja on. Ay, an Annabiijo, siftor le mo hujjindirino be Annabi Ibrahima wakkatiyel o wi, Annabi Ibrahima fu Allah muɗum kañum kam ɗo yeeɗina, ɗo mayna. Kanko fu o wi o yeeɗinan, o maynan. Sey o waddi goɗɗo himɓe ɗiɗi, o ɗo tana ɗo kiita wargo, o ɗo bo tana ɗo kiita ngeendam. Sey o mbari mbareteeɗo, ɓe ɗiɗi fu tanaɓe kiita wargo. Sey o mbari gooto, o yeeɗini gooto. Annabi Ibrahima nde hefti hakkiilo maako, sey hujjiri mo be ko o walaa bawɗe, sey wi'ata mo, "Allah am ka ɗo waddira naange fuuna, ngam may an bo waddiru nge hirna." Fa buhita alladhi kafar. Ay ko o wollo ma wala. To ɗo, kanjum woni kalimol hujja haa Araɓɓe. To, kanjum al'aada maɓɓe hamɓe Araɓɓe, ɓe ɗo wari woodi ko wi'ete almunafarat. Be wolde goɗɗo raddina ma haa a rella ko a huwata. Sey ɓe wi'a, "Hajja fulanun fulanan." Wane tampini wane be hujja. To kanjum Jawmiraawo nde o waddi kalimol hujja haɗɗo, nde o waddi ngol, sey o wi, "Liyalla yakuna linnasi alaykum hujja." Jawmiraawo waɗi takraru arande. O waɗi takraru ɗiɗaɓre. O lori o waɗani annabiijo takraru nde tati. O waɗani muumini en takraru nde ɗiɗi. Nden annabiijo be muumini en be ahlul kitaabi, ɓe pat Jawmiraawo lori waɗani ɓe tabbitin, o wi, "Innahu lal haqqu min rabbika." Ɗo fa kanjum on woni goonga tabutuka. To, haa tataɓre man, nde o toggiti, a yi ɗum waɗan ihamu bulaga'u. Yimɓe balaga, kamɓe ɓe ɗo wi'a kala wolde nde a waddi fuu, sey nde laata nde saawi maana ngotka feere kesa, je maana ndeya to saaway. To haa a waddi wolde ɗo saawi maana ko ndeya to saawi, maana kalimaaji gooti, maana goote, nufaye gooto, to haa Araɓɓe na ɗum balaga ba. Ko woni balaga kam, ko wolde nde woore a wolwi, sey laata ɗo saawi maanaaji goɗɗi feere je wolde arandeere saaway. Sey laata ɗo wari haa dow tawkiidi sembiɗinge wolde arande on. To kanjum waɗi Jawmiraawo sey waddi, o ɓawɗiɗini haa nanta tokkuduki tataɓre, o wi, "Li alla yakuna linnasi alaykum hujja." Ngam to hujja, maana to yimɓe ɓe mara hujja ngotka feere haa dow mooɗon ɓaawo ɗo ɗo. To, nder hujjaaji maɓɓe, hamɓe Araɓɓe, ay woɓɓe maɓɓe, en wiino nde Annabiijo sallallahu alaihi wasallama huusiti Baytul Muqaddas, sey ɗum daami ɓe, ɓe wi o ɗo aaƴa diina Annabi Ibrahima, nden jotta nda ɗum ɗo, o huusi, o acci alqibla Annabi Ibrahima, o ɗo huusita alqibla Baytul Muqaddasi. Nden ahlul kitabi bo ɓe mbi mo kanko annabijo o ɗo wembi, o anda o husata ma, nda ɗum ɗo o acci qibla annabi Ibrahima, o husata Baitul Muqaddasi. E nden nder maɓɓe, ay, illa allazina zalamu minhum. Ahlul kitabi, be nanta anduɓe annabijo sallallahu alaihi wasallam goonga, be nanta Quraishu, anduɓe Kaaba woni qibla annabi Ibrahima, hamɓe ɓe ngala hujja. Amma Jawmiraawo sey ittitini, o wi, "Illa allazina zalamu minhum." Koyna ɓen toñiɓe yonkiji maɓɓe ha nder maɓɓe. Holli ha nder ahlul kitabi woni ɓe toñi yonkiji muɗum. Ha nder Arabɓe woni ɓe toñi yonkiji muɗum. Kamɓe on wonte naafiki en go, wa minan nasi go. Hamɓe, ngam naafikijo, wala ko a waddata a jamminana mo. Kala hujja ka a waddani mo fu, sey to tati ta wili. Ha nde Jawmiraawo holli banniɗo, nda ɗo laaɓi, alkibla waylitama, sey ɓe mbi, "Kay, wala, annabijo yewni diinaji ba mamiraɓe makko tan. Kanjum on waɗi o husiti Makka." To nan non kam, na, nda alkibla annabo en kam fu ɗum Baitul Muqaddas ɗo. Ɓe sakkini ka haala alkibla annabi Ibrahima go, sey ɓe warti wi'ugo ɗume, ay isti'dafu mana annabijo ɗo, kay wala, jotta ko o numti mamiraɓe makko, ay ɓe ɗo husita suudu Kaaba ɓe juula, kanjum on waɗi o husiti haɗɗo. Ay ɓe tafi gelɗol ɗo. Kamɓe on Jawmiraawo sey ittitini ha ɗo, illa allazina zalamu minhum. Sey Jawmiraawo waɗi tanwihu, mana o wi, "Fala takshawun nasa wakshawni." Ta hule yimɓe, hule am. Mana, ta ko ɓe watta ɗo, bolle ɗe ɓe wolwata ɗo, ɗe sukla on ko ɗe sakla on. A'a, kanje ɗo, ɗe laatana on ɗum waazu, ɗum ibra, ɗum taskoye on. To woodi kuloteɗo, kanjum on woni Jawmiraawo, kanjum on fakshawni. Nden Jawmiraawo lori o ɓawɗiɗini. O wi, "Wa li utimma ni'mati alaykum." O waddi ella waddugo alqibla, hokkugo Annabiijo sallallahu alaihi wasallam alqibla. Be nanta toggitaago ayaje man, ngam sembiɗina ka, be waddugo hujjaji ɗo fuu, ngam ɗume fa? Ngam o timmina ne'ema maako dow ummatore Annabiijo sallallahu alaihi wasallam. Ayi, wala ne'ema. Sey a waɗa ibada, a ɗo andi ibada ka a watta ɗo, a ɗo dow yaqiinu be ibada man, nden a ɗo mari itminanu ha dow yaqiinu ma. Yaqiinu ɗum andal on, itminanu bo ɗum ru'unatu nafsi on, yonki ma ɗo de'iti dow ibada man. Kanjum woni nder ne'ema man on hokkeki alqibla. Kanka on kam en bolli nyalaɗe caliɗe fuu, en mbi ummatoje Annabi caliɗe pat ɗe ɗo mari huucitirde, amma na dow tashri'u ba. Ko dow ijtihadu annabo en maɓɓe, ko dow amru maɓɓe, ko kuma a dow numo maɓɓe be nanta deydey no ɓe tsari ɗum pat, amma na dow shari'a ba. Amma shari'a hokka alqibla, sey shari'a Annabiijo meɗen Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kanjum ɗo ɗum ɗon nder ɗume? Ɗum ɗon nder timmudungo ne'ema Annabiijo, mana ne'ema Jawmiraawo ha ummatore Annabiijo sallallahu alaihi wasallam. Nden Jawmiraawo lori ɓeddi, na way ne'ema man tan ba, wa la'allakum tahtaduna, wa la'allakum, haqiqa no onon, tahtaduna, on kanditeteɓe. Mana kanda. Nda heɓugo Annabiijo sallallahu alaihi wasallam, nden nda hokkeki alqibla, hokkeki alqibla ɗo bo, ɗum laata ɗum timmudugo ne'ema on, nden fahin ɗum timmudugo kanda on. Na'am. كما أرسلنا فيكم رسولا منكم يتلو عليكم آياتنا ويزكيكم ويعلمكم الكتاب والحكمة ويعلمكم الكتاب والحكمة ويعلمكم ما لم تكونوا تعلمون. كما أرسلنا فيكم رسولا منكم يتلو عليكم آياتي ويزكيكم ويعلمكم الكتاب والحكمة ويزكيكم ويعلمكم ما لم تكونوا تعلمون. Jawmiraawo wi, kama bana ni, arsalna, mi nuli, fikum, nder moɗon, rasulun, nulaaɗo, minkum, mo iggo e moɗon, yatlu, e o janga, alaykum, ayatina, ayaji amin, wa yuallimukum, o andina on alkitaba, deftere, wa yuzakkikum, wal hikmata, nden o ɗo andina on shari'a, wa yuzakkikum, nden o ɗo senna on, wa yuallimukum ma lam takunu ta'lamun. O ɗo andina on bo ko on anda. Ha ayare ɗo, Jawmiraawo waddi nde ngam timmitingo ne'ema. Ayi o wi, "Wa li utimma ni'mati alaykum wa la'allakum tahtaduna" ko, kama o waddi ɗum dow ɗume, ha dow balaga ɓe ɗon mbiya ɗum tashbihu. Ay sey o arti o waddi mushabbahu bihi, bako o wadda tashbihu man. O mushabbahu bihi, ay ne'ema on o tindinta en. Ɗon nder ne'emaji man on, kama arsalna fikum rasulan minkum yatlu alaykum ayatina wa yuzakkikum wa yuallimukumul kitaba wal hikmata wa yuallimukum ma lam takunu ta'lamun. Bana no mi timminiri ne'ema am haa dow mooɗon, nonnon irin man on mi neli Nulaaɗo dow mooɗon. A yi Jawmiraawo, nde ayare may nde wari dow singa tashbihu on. Sey o wi rasulan, o waɗi janɗe dow nakira. Na wai a'a, o anndaka ba, a'a. Janɗe har janɗe ɗo ɗe ɗume on? Dow ta'zimu, dow mawninki sha'ani Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ko mawninki ne'ema man on ha mu'minin. Ayara ɗo en fassiri irin mare. Na nanta ko sali. Ay, hanko Annabi sallallahu alaihi wasallam, o du'a Annabi Ibrahima. Ay, Annabi Ibrahim wi, "Rabbana wab'as fihim rasulan minhum yatlu alayhim ayatika wa yu'allimuhum alkitaba wal hikmata wa in kanu min qablu la fi dalalin mubinin." Ko? Ay, hanko Annabi Ibrahima, o tori Allah. Nde o ummitini wuro Makka, ba en bolli Kenya, sey o tori Allah nela annaboojo. Amma annaboojo man nder maɓɓe. Rabbana wab'as fihim rasulun. Allah am lelu annaboojo nder maɓɓe. To hanko Annabi sallallahu alaihi wasallama, sey o laati hanko on woni ne'ema ka leleego annaboojo. Hanko Annabiijo ɗon nder hadiseji, a wiyata, "Ana da'watu abi Ibrahima. Ana da'watu abi Ibrahima." Min on woni do'a ka Annabi Ibrahima. En tawan ka timmudu ka suratu Ibrahima to, ha totton ko hanko Annabi Ibrahima, "Rabbana inni askantu min zurriyati biwadin ghayri zi zar'in inda baytika al-muharrami, rabbana liyuqimu salata faj'al af'idatan minan nasi tahwi ilayhim warzuqhum minas samarati la'allahum yashkurun, rabbana innaka ta'lamu ma nukhfi wa ma nu'linu wa ma aqrarna min shay'in." Ay, ha ayaje man ɗe fu to, "Rabbana wab'as fihim rasulan minhum yatlu alayhim ayatika wa yuzakkihim wa yu'allimuhum al-kitaba wal hikmata innaka antal azizul hakim." Ay, o limti ayaje man. Ayaje man ɗe fuu maaje, hanko Annabi Ibrahima, o tori Allah waɗa annabiijo haa nder wuro Makka. Mana, Allah waɗa annabiijo nder ummaatoore Arabɓe. Ɗon nder timmudugo ne'ema man. To kanjum haɗɗo, "Kama arsalna fikum rasulun," bana no Jawmiraawo wi, "wali utimma," de o timmini ne'ema maako haa dow ummaatoore annabiijo. Nder timmingo ne'ema annabiijo man on, a yinanama e wiima haa a waddi mushabbahu be mushabbahu bihi fu, haandi mushabbahu bihi man laata aqwa minal mushabbahi. O laata o ɓuri sembiɗingo dow mushabbahu man. To kanjum on, ɗon nder timmudugo ne'ema man on, ba'i ba o timmini ne'ema ɗo banni on o lelino annabiijo bo. Annabiijo bo rasulan, ay, "Kama arsalna fikum rasulan," o leli rasulan fikum nder Arabɓe. Annabo'en, ɓe fuu maɓɓe Allah ɗon lela ɓe ngaaliban haa nder ummaatooje maɓɓe. Amma woodi annabo'en ɗon ɓe Allah leli ɓe na haa ummaatooje maɓɓe ba, nder maɓɓe Annabi Shu'aybu woni. Ayi, Allah leli mo ummaatooje ɗiɗi, Ashabu Laykata, nden Allah lori tuuri mo haa Madiyana, o yaha haa maɓɓe. Madiyana ɗo gure man ɗe joyi ɗum ɓiɓɓe Annabi Ibrahima on mahi ɗe. To nden Annabi Luuɗu, derɗiiko, ɓii Harana, ay hanko bo Allah tuuri mo haa nanta gure Sadduma, na ɗum yimɓe maako ba. Kanjum waɗi wakkatiyel ɓe wari ɓe haftani mo be fitina. Nde ɓe haftani mo be fitina, ayi o yeli Allah hokka mo jama'are ni o habda be maɓɓe, "Law anna li bikum quwwatan nawawi ila ruknin shadidin." Taweno miɗo mari sembe ne, ko kuma mi heɓan settere wonde feere satunde, nde mi warta mi habda be moɗon. Ayi diga nyande man, Jawmiraawo sey meetay leli annaboojo ko yina nder yimɓe lenyol man. Ɓinngel maɓɓe, ɗemngal maɓɓe, danye nder maɓɓe, nden Allah lela mo annabaaku. Maana timmudugo hujja kenan. Na goɗɗo feere on wari basa ko wadde non ko annda. A'a, ɓinngel mooɗon, onon danyi ngel, on anndi siira maagel, on anndi no ngel ummiri, on ɗo anndi tarbiya maagel kap, on ɗo anndi hakkilo maagel ko ɗume, nden ngel Allah lela ngel haa dow mooɗon, ngam hujja timmida dow mooɗon. Kanjum on kama arsalna fiikum ɗo, rasula. Ayi hanko Annabi sallallahu alaihi wasallam nder Arabɓe o woni. To haa wi'eego fiikum ɗo, ɗo ɗo holla en suɓeeki Arabɓe nder leƴƴi fuu muuɗum. Laataago Annabi sallallahu alaihi wasallam o suɓaama nder ummaatoore fuu muuɗum. Arabɓe bo suɓaama nder leƴƴi fuu muuɗum. Ayi hadis on lollungol, janngeteengol nder lewru mawludu ko en anndi, ko ko ta moftorta irin maajum. Kanko Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah suɓti mo haa nder ɓiɓɓe Aadama. Nden suɓti nder ɓiɓɓe Aadama fuu muuɗum. Waɗi yimɓe Annabi Ibrahima, haala Ibrahima, nder yimɓe Annabi Ibrahima, Allah waɗi Qurayshu ɓurdi. Nder yimɓe Qurayshu, Allah waɗi Qusay ibn Kulabin ɓurdi. Nder Qusay ibn Kulabin, nder zuriya maako, Allah waɗi Bani Hashim ɓurdi. Bani Hashim nder maɓɓe, Banil Muttalibi ɓurdi. Nder Banil Muttalibi man, Allah waɗi hanko Annabi sallallahu alaihi wasallam, hanko on ɓurdi ha nder Banil Muttalibi fu. Kanjum waɗi haa nanta suudu Kaaba, hurma dunkeeru, nde en janngata qissa muɗum ɗo, hamɓe Bani Shayba ɓe ɗo mari dammugal maɓɓe. Ɓiɓɓe Abdul Muttalib, hanko Abdul Muttalib innde makko Shaybatul Hamdi, ɓe ƴownata mo. O soomama Abdul Muttalib on dalilaji goɗɗi feere na kanka en bolata. To haa o laati hanko Banu Shaybata ɓe ɗo mari dammugal maɓɓe. Kanjum waɗi Annabi sallallahu alaihi wasallam nde wari Hajjatul Wada'i, nde o yotti, o nastiri, o taari suudu man, sey nde o yotti babu Bani Shayba, babuwol mama, dammugal mama makko, kangol o nastiri suudu Kaaba. To haa ɗo, fiikum ɗo, sey laati lunga Annabi sallallahu alaihi wasallam o suɓama nder ummatoore fuu. Sey o wangi bo nder Araɓɓe. To a sey nde o wangi nder Araɓɓe, nder lungaji fuu bo wala ko itti lunga Arabiya. Wala ko itti lunga Arabiya ha nder lungaji fuu. Ngam dalila ɗume Annabi sallallahu alaihi wasallam wurti ha nder maare. Nden deftere Allah jippiri be nanta ɗume, be nanta lunga Arabiya. Kama arsalna fikum rasulan minkum, mo ibgo e moɗon, yatlu alaykum ayatina. O ɗo janga dow moɗon bo ayaji am. Ɗe woni ayaji am ɗo, kanjum on woni deydey waazuji, waazuji yanko Annabi sallallahu alaihi wasallam o jangata, o janganta sahabu en Annabi sallallahu alaihi wasallam be nanta ko deftere Allah nde saawi. Ayaje, to a wi aya, a mooɓi kala Qur'an fu haɗɗo. Nder moti ɓe ɗo wi'a deftere nde Allah inni ayaje muɗum, ayaje ɗum Qur'anu feere muɗum. Defte caaliɗe, ɓe wala inna ɗe ayaje. Ɓe wala inna ɗe ayaje, mana bolle gonɗe ha nder totton may. Uslubu, deydey no Qur'anu wardi, Qur'anu on tan wardi be nanta uslubu ko wi'ete aya. Aya bo, kanjum on ɗum jumlaji on hawteteɗi, ɗi laatan bo ɗi ɗo mari waɓɓu ha kala ndi a wolwata ɗi fu. Mana ha a dari ɗo fu, laatan ɗum babal fasila on, ko deydey babal ngal a darata ngal woɗanan dareego. Nden bo ɗum maran waɓɓu ha nanta narruɗe. Kanjum waɗi wi'a ayaje. Kanjum yatlu alaykum ayatina wa yuallimukumul kitaba ko wal hikmata. O ɗo andina on bo deftere Alqur'ani nde fu maare. To ko waɗi Jawmiraawo arti wi'go yatlu alaykum ayatina, ngam deftere Alqur'ani nde jippayi wakkatiyel gotel. Kanjum ɓe mbiyata yatlu alaykum ayatina, ɗo sappa sahabo en Annabijo sallallahu alaihi wasallama, ɓe Qur'anu ɗo jippira ha maɓɓe ayare, ayare, ayare. Wa yuallimukumul kitaba bo ɗo sappa ummatore mako fuu, ngam hayre nde tawi deftere man diga fuɗɗode ha mutirde mana, diga fuɗɗode maare ha ƙarshe ma, ha timmode maare, nde fuu maare nde hawti ɗum deftere. Ha zamanu Annabijo, en andi ayare jippa, to ayare jippi, ɗo suurol ngol jippi ngol fuu maagol. Annabijo yeccan ɓe nda inde maagol, nda bo ha ɓe sigata ngol. Windoɓe sey ɓe winda ɓe yaha ɓe siga, dursoɓe sey dursa. To ayare wonde feere jippi, sey Annabijo wi'a ɓe ɓe yaha ɓe siga ayare ɗo ha nder suurol kaza, hakkunde ayare kazare be kazare. Banni ngal tokki ngal ɗo jippine, ngal hawte ngal fuu maagal. Nda ngal ɗo, ngal ɗo hawti, amma nde ngal accayi jippugo, ɓe potayi ɓe wi'a ngal timmidi, sey nyande Hajjatul Wada'i. Nyande Annabijo sallallahu alaihi wasallam ayare jippi, "Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islama dina." Ayare man nde nde jippi, to moni ɓe fottini ayare feere, wala ko meti jippugo ɓawo ɗon, sey Falaki be Nasi tan jippi, sey bo ayare nde jippi ha dow Annabijo sallallahu alaihi wasallam nder nyawu mako, "Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allahi summa tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamuna." Kayre on sakiti jippugo alal itlaqi, ngam nde jippi lutti baɗɗe nyalɗe seɗɗa, haɗi Annabijo acca duniyaru. Kayre on sakiti jippugo. Kanjum waɗi ɓaawo, "Al-yawma akmaltu lakum dinakum", wala ko jippi sey Falaki be Nasi tan. To Falaki be Nasi ɗo ma woɓɓe nder sahabo en filli, woɓɓe feere fille. Kanjum waɗi Abdullahi ibn Mas'ud, qira'a mako, mana, riwaya mako, ka o jaɓi Qur'anure mako, kanko wala Falaki be Nasi. Ngam ɗume o anda ɗi jippi ha dow Annabijo sallallahu alaihi wasallam, lutti lebbi seɗɗa haɗi Annabijo acca duniyaru. Nden, nde laati banni, sey ɓaawo Annabijo sallallahu alaihi wasallam, zamanu Sayyidina Abubakar, ayi ɗo ɗon on, deftere man nde ɗon, zamanu Sayyidina Umar on, zamanu Sayyidina Abubakar on ɓe mofti nde, ɓe hawti ɓe sigi ha nan ɓe daadiraawo julɓe Hafsatu, nde ɗo jooɗi ha maako. Nden zamanu Sayyidina Umar, zamanu Sayyidina Usmanu, ɗo ɗon on nde windita nde fuu maare, nde warti deftere timmuduɗe. To kanjum waɗi ayaje ɗe ɗon sappa, "Yatlu alaykum ayatina wa yuallimukumul kitaba", o ɗo andina on deftere, "wal hikmata", o ɗo andina on hikima. Ɗum on woni hikima bo, kanjum woni shari'a. Deydey ko woni ha nanta ayaje man. Shari'a ko woni ha ayaje man, kanjum woni hikima. Hanata modiɓɓe woɓɓe feere ɓe fassiri ko woni shari'a, kanjum woni shari'aji. Woɓɓe bo ɓe ɗo wi'a, a'a, alkitaba ɗo saawi ko deydey ko habaru ko Alqur'ani waddi fuu muɗum. Hikmata bo ɗo saawi deydey kuujeji irum habaruji feere ɗon kertaɗi, irum mu'amala e ko nandi be majum. Wa yuzakkikum bo, ɗum bo ɗo senna on. Ayi kangal Alqur'ana, kangal on hollata on deydey no on sennirta ko e moɗon. Mana deydey no seniyo waɗirta on. Ɗume on woni? Ayi Qur'anu ɗo andina on ibada. Be ibada bo ɓi Adama senata. O feere bo wi'a, wa yuzakkikum ɗo, ɗo holla on deydey no on ittirta zakka. Kalimatu zakatu, en fassirno ka diga ha ayaje caliɗe. Mana majum, ɗum ɗo yofe ɗo hakika be majazu fu. Amma ko nufete be zakatu ɗum nama'u, ɗum ɓeddari on. To kanjum waɗi kala ɓi Adama nde o waɗi ibada pat, o ɗo laaɓa, o ɗo ɓedda ɓadargal ha Allah. Nde o waɗi ibada pat, o ɗo laaɓa, o ɗo ɓedda ɓadargal ha Allah. Nden ayare man nde timminiri, "Wa yu'allimukum ma lam takunu ta'lamun." Jawmiraawo ɗo andinan on huunde nde on laataaki no on ɗo anda nde. To, huunde ndeyere nde on laataaki on ɗo anda ɗo, kanjum nder moodiɓɓe tafsir ɓe mbi'a ayare nde ɗo wolwana diga zamanu annabijo haa nyande darngal. Kala nde a maɓɓiti Qur'anu a jangi pat, sey to a heɓi andal kesa ko a andano. To ni aɗo jangira Qur'anu be nanta taskitaago, aɗo taskita, aɗo wiɗita, to sey to a heɓi andal ngal a andano. Ngam ɗume? Annabi sallallahu alaihi wasallam wari waddi Qur'anu be ɗume? Ngam o andina en deydey ko en anda. O e bo nder moodiɓɓe tafsiru ɓe tongi ayare man, sey ɓe mbi noy, "Wa yu'allimukum ma lam takunu ta'lamuna" ɗo, ɗo sappa ɗume? Ay hamɓe Araɓɓe, ɓe andano habaru Araɓɓe caliɓe. Ɓe andano habaru ummatoje caliɗe. Ɓe andano ara irum Aadu e Samudu en, e ko nandi e maɓɓe ɗo. Ngam irum qissaji ɗi wari ha Qur'anu, qissaji annabo en ɗi wari ha Qur'anu ɗo, to na Qur'anu man, habaruji man ɗi majjino rip. Ngam ɗume? Dayugo zamanu ndu. Ayi, kanjum waɗi Jawmiraawo to waddi qissa o timmini, o wi'a, "Ma kunta ta'lamuha anta wala qaumuka min qabli hadha, fasbir, innal aqibata lil muttaqina." Jawmiraawo to wari o waddi habaru, sey o wi'a, "Habaru ɗo fa an a anda, yimɓe ma anda ɗum." Mana Qur'anu on tan hokki habaru may. To na ngam Qur'anu on ni, da habaru may andatake ha darngal. To kanjum waɗi, sey ɓe mbiyata, a'a, habaruji cawuɗi ha Qur'anu ɗo, kanjum on Jawmiraawo wiyata, "Wa yu'allimukum ma lam takunu ta'lamuna." Amma nder waɗɓe tawassu'u ha Qur'anu, kamɓe ɓe mbi, a'a, ɗo ɗo sappa. Na Qur'anu man sappata ba, na deydey shari'a sappata ba. "Wa yu'allimukum ma lam takunu ta'lamuna" ɗo sappa en deydey nizamu alkawni, no deydey Jawmiraawo sigiri ɓiɓɓe Adama ɓe wurata dow duniyaaru ɗo. Kanjum nder man ɗum irum ulumul ijtima warata nasta nder majum, ulumu siyasa warata nasta nder majum, ulumul iktisadi warata nasta. Ko da yake woɓɓe nder moodiɓɓe waɗi tanwiyu, ɓe mbi ɗi fuu maji ɗi wurtata nder Qur'anu. Amma lice maji accata ko wongo tafarru'u ha nanta nyande darngal. Kanjum on waɗi sey to a lorti ha Qur'anu a heɓa asli, nden a hefta noy on lisal bo wurtiri. Ɗo nder majum andugo nizamu no duniyaaru joɗiri. Ɗo hatta moodiɓɓe zamanu ɓe laataki ɓe julɓe ma, irum Kant, be nanta Hegel, ɓe ɗo mari falsafa maɓɓe timmuduka. Kala ko mojo fu to waɗi bincike dow Annabijo sallallahu alaihi wasallam, sey ɓe mbiya ma noy Rousseau. Falsafa Kant be Rousseau be Hegel, ɓe pat maɓɓe sey ɓe mbiya to Annabijo sallallahu alaihi wasallam wonanno ha duniyaaru hande, sey o fista damuwa duniyaaru man nder mintiji seɗɗa. Mana o sigan ko ɗume fu jooɗa ha handi jooɗa. Kanjum Ahmad Shauqi o mantata Annabijo sallallahu alaihi wasallam ha qasidare mako Wulidal Huda. O wiyata, "Da'ul jama'ati min Aristalusa law tulfa lahu hatta atayta dawa'u, ad-dinu yusrun wal khilafatu bay'atun wal amru shura wal huququ qada'u." Be nanta baytuwol gotol o fisti damuwa duniyaaru fu muɗum. O wiyata, "Da'ul jama'ati min Aristalusa." Tanan ɓe wima Aristo, kanko ɓe ɗon mbiya mo al-mu'awwilul awwal, mu'allimul awwal. Ha nanta ande yimɓe Yunan, yimɓe falsafa, marɓe ande hakkilo. Nana be tafakkuru ɓe hewtata ko ɗume. Ko da yake woɓɓe ɓe mbiyata Sokoraɗo. Woni mo ɓe mbiyata Sokoraɗo. Be turanci ɓe ɗo wiya mo Socrates. Amma Sokoraɗo, ɓe ɗo wiya mo hanko woni mu'allimul awwal. Aristo ɗum fukarajo makko on. To Sokrat ɗo, to a laaran falsafa maako, sey a tawa kusan woɓɓe feere ɗo yi'a o annabojo on, ngam o muwahhidu on. O ɗo goɗitini Allah. O yerday be nanta labbiiji Yunan may fuu muɗum. Nden bo o ɗo ƴoona yimɓe maɓɓe dow goɗitingo Allah be nanta makarimul akhlaqi haa dow maaji ɓe hiitani mo wargo. Deftere ma ɗon lollude je deydey falsafa maako. Ɓaawo maako, sey nde ɓe mbari mo haa waɗi zamanuuru, nden ɓe wasfiti ko waɗi ɓe mbari mo, warti ɓe ɗo tefa andal maako haa fukaraaɓe maako. Ɗon ɗon ɓe heɓi wi'eteeɗo Aristo ɗo. To Aristo ɗo, kanko on wallifi deftere je ɗume? O wallifi deftere deydey no nizamu dawla wonirta. Ndaa no duniyaaru ndu haani ndu jooɗira. To ndu ɗon dow uslubu kaza, ɓiɓɓe Aadama ɗo suklani kaza be kaza. To ɓe laatan ɓe ɗo jooɗi jam. Ɓe laatan bo ɓe ɗon njaha yeeso, ɓe hisan fitinaaji ɗuɗɗi. To kanjum waɗi Ahmad Shawqi o wi'ata, "Da'ul jama'ati min Aristalisa," nyawuuji ɓiɓɓe Aadama diga zamanu Arasto. Ɓe heɓay mo waawata nyawnda nyawuuji man hatta a tayta. Sey nde Annabi sallallahu alaihi wasallam wari, nden ɓe heɓi ndaa mo waawata nyawnda nyawuuji ɗo. Sey o nyawndiri ɗo, "Addiinu yusrun." Diina ka ko ndey koyɗum. "Wal khilafatu bay'atun." Ardungal bo ɗume? Mubaya'a. "Wal amru shura." Caaniiji bo pat no ɗi jogirtirɗe, en ngaɗa shawara haa dow maaji. "Wal huququ qada'u." Haqqeeji bo ɗume? Kiita haa dow maaji. Shikenan. Kalimaaji nayi ɗo, kanjum on damuwa duniyaaru. Kala ko a laari wonniti pat, to woodi damuwa haa nder nayi ɗo. Ko nanta diinu on heɓay yusru muɗum. Mana tokkiri laawol mugalatu, sey ya wartira ɗum bononda. Ko kuma tokkiri acci mugalatu warti tasahulu, sey ya warta bononda. Amma fannu diina ɗo tokkirama dow yusru, ba en bolli Kenya, dow wasaɗu caka caka, to a tawan ka ɗo deydey. Nonnon khilafa man bo, nonnon bo amru bo. Kala shani fuu muɗum fuu, to tokki dow qa'ida ka Annabi sallallahu alaihi wasallam wallini ɗo ni, sey a tawa duniyaaru ɗo jooɗi jam. Nonnon haqqeeji bo, ɗon bo qada'u kiita. Shikenan. Ay Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisol gootol, "Law yu'ta nasu bi da'wahim," waɗo arba'una hadis to. "Law yu'ta nasu bi da'wahim, ladda'a rijalun amwala qawmin, walakin al bayyinatu ala al mudda'i, wal yaminu ala man ankara." Wondo yimɓeeji fuu waran aaƴa kaza, ɓe mbi'a je maɓɓe on, ɓe hokkite ɗum. Nda yimɓe woɓɓe feere sey ɓe aaƴa jawle yimɓe feere je maɓɓe. Lakin al bayyinatu ala al mudda'i. Mo aaƴi ɗo o wadda hujja maako. To hujja maako wari tabiti, wal yaminu ala man ankara. To o yankiri hujja man to nden ka o huna. Shikenan. Rikici man fuu fisti. To haɗɗo, kanjum modiɓɓe feere ɗo wi'a andal nizamul kawni no yahirta. Annabiijo sallallahu alaihi wasallam waddi ngal. O wolwi ngal bo haa nder, maana Jawmiraawo wolwi ngal haa nder Qur'aanu, Annabiijo bo andini en haa nder hadiiseeji muɗum. To yimɓe tokki dow laawol man ni, walaa ko majjata, walaa ko torrata, haa nanta fii Allah wara tawe. On waddata en fassara hadiis o, "La tazalu ta'ifatun min ummati zahirina alal haqqi, la yadurruhum man khalafahum aw khazalahum, hatta ya'ti amrullahi wa hum ala dhalika." Ay yeɓre ɗon nder ummatore Annabi sallallahu alaihi wasallam, nde seedata ko nde ɗon dow goonga, mo luuti nde torrataa ɓe, mo dujji nde torrataa ɓe, haa fii Allah wara tawa ɓe, ɓe ɗon dow bolluwa ɗum ɗo. Nde ɓe ƴamti mo ko Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadiis o may ɗo mari lice ɗuɗɗum. Nde ɓe ƴamti mo ko Annabi ɗo ko o wi, o wi, "Hum ma kanu, hum ala ma alayhi, ala ma ana alayhi al-yawma." Hamɓe on wonata dow no mi woni hannde ɗo. To ay haɗo ɗo, ɗo saawi en, maana tokkuɓe Annabi sallallahu alaihi wasallam dow haqiqa no ɓe woni, a tawan deydey shaani kawnu no yahirta pat, hamɓe on marata anndal majum. Allah famnu en. Amin. No ɗo on fassirta en, "Wa yu'allimukumul kitaba wal hikmata, wa yu'allimukum ma lam takunu ta'lamun." Na'am. فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. Jawmiraawo wi, "Fadhkuruni," inne yam be nanta bil ibadati, be dewal, "adhkurukum," min bo mi siftora on, bis sawabi, be barjaari, "washkuru li," yette yam, "wala takfurun," tata hufrane yam. Ayare ɗo, ɗe ɗon nder ayaje mutashabihatu. E Jawmiraawo arti hokkino en habaru maaje, ko kuma en tammi en janngan ɗe. "Walladhi anzala ilayka alkitaba minhu ayatun muhkamatun hunna ummul kitabi wa ukharu mutashabihat. Fa amma alladhina fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha'a alfitnati wa ibtigha'a ta'wilihi wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah. Warrasikhuna fil ilmi yaquluna amanna bihi kullun min indi rabbina wa ma yadhakkaru illa ulul albab." En fassira lafzuuji man haa lunga en ndaara. Jawmiraawo wi, "Fadhkuruni adhkurkum." Inne yam. Ha inne yam ɗo, maana zikru ɗo mari maanaaji ɗiɗi. Ɗi pat maaji bo ɗi nastan haɗɗo. Arande, a siftora Jawmiraawo ha nder ɓernde maaɗa. Kanjum Seydina Umar o wiyata, wala zikiri ɓuri diininta a huwan kuugal, a siftira ko Allah wi ha dow kuugal ngal a huwata ɗo, a tokka umrooje Allah huwa. Kanjum on zikiri number one. Nden ɓaawo ɗoɗɗon bo, ɗuɗɗin inniki Allah be ɗemngal maaɗa. To zikru ɗo hoosi maanaaji may ɗi ɗiɗi fuu. To, kanji dow haqiqa ɗi woni ha ɓii Aadama. Amma to a wari ha Jawmiraawo, "Fazkuruni azkurkum" ko, dole sey a wi'a ɗum, ɗum majas on. Wala no ɗi laatira haqiqa. Ngam haqiqa ha maaji mustahilu riwani Jawmiraawo. E no zikru waɗirta ha ɓii Aadama, kanjum on a siftira huunde ha ɓernde maaɗa. Moy on siftirta? Mo yejjitino. Ko? To ɓii Aadama o yejjiti, o siftoranay. Kanjum on Jawmiraawo ɗaɓɓiti o siftora haɗɗo. Nden nonnon bo ha innugo, ɗon bo no goɗɗo innirta Allah, ɗon bo sey to o huuri be ɗemngal maako, be hunduko maako, be sawtu maako, be lafzuuji, be kalimaaji, nden o inna Allah. To a yiɗi ɗiɗi fuu bo, ha tindinooje Jawmiraawo, ɗi riiwani Jawmiraawo. Jawmiraawo yejjatitaa ma, sakko o mara haaje siftorgo ha zaati maako. Nden bo Jawmiraawo o tindinirtaake sifa tagdi maako, sakko wi'e o ɗo mari hunduko, ko o ɗo mari ɗemngal, ko o ɗo inna. To kanjum waɗi ha haqiqa ha maaji kanji ɗo, ɗi riiwani zaati Jawmiraawo. Kanjum on moodiɓɓe tafsir sey ɓe oñaama, to ɓe wari ha maaji, sey ɓe mbi'a, "Fazkuruni" ɗo, inniram, be nanta be ibada, ko kuma ɗowtanaago Allah. "Fazkuruni", Jawmiraawo bo wi, sey o wi'a hanko bo, o siftoran ɗon, be nanta warjiteeki. To ay ɗo on tawili. Ay nane ma ɓe mbi al-mutaqaddimina hamɓe no ɓe yahirta. Handuɓe, hamɓe to ɓe wari, ɓe fassiran ayaaje ɗo dow zahiri maaje, sey ɓe mbi'a noy, ɓe mbi'a "Allahu a'lamu bi muradihi", Allah on andi ko o nufata. Nde Allah on wi, kanjum on, "Warrasikuna fil ilmi yaquluna amanna bihi kullun min indi rabbina." Ɓe fassiran ayaaje may dow zahiri maaje, sey ɓe mbi'a Allah on bo andi ko o nufata be maajum. To amma mutaakhirina to ɓe wari, hamɓe, mazhabul Asha'ira wal Maturidiya, hamɓe ɓe ɗo yaha dow ta'awili. To, ha ta'awili ɗo, an ɓii Aadama innu Allah, siftor Allah. Ay hadis on ɗon, nder hadiseji kudusinkeji, Jawmiraawo ɗo wi'a, "Man zakarani wahdi, man zakarani fi nafsihi zakartuhu fi nafsi," ko? "Wa man zakarani fi mala'in zakartuhu fi mala'in khairin min mala'ihi." Jawmiraawo wi to a inni mo ha nder yonki maaɗa, ko a siftori mo ha nder yonki maaɗa, hanko bo o waɗante irin maajum ha nder zaati maako. Ko kuma o waɗante huunde ko nandata bana zikru on ha meeɗen, ha maako. Nder moodiɓɓe o feere sey ɓe sembiɗini tawino ɓe mbi, "A'a, to ni a ɗo inna Allah, Jawmiraawo bo sey waɗane lisana sidqin fil akhirina." Jawmiraawo waɗante noy? Lisana sidqin fil akhirina. Jotta bana Annabi Ibrahima. Ay, kanko o tori Allah. Ay, o wiyata, "Rabbi habli hukman wa alhiqni bis salihin, waj'al li lisana sidqin fil akhirin, waj'alni min warasati jannatin na'im, waghfir li abi innahu kana min ad-dallin, wa la tukhzini yawma yub'asun, yawma la yanfa'u malun wa la banun illa man ata Allaha bi qalbin salim." Kanko Annabi Ibrahima en ɗon mbolwa ka galiban. Nde maqamul kullati o woni, tornde maako ruɗɗitataake. O ɗo ha toy? O ɗo ha daraja mbeldiigu Jawmiraawo. Kanjum waɗi ko o tori Allah waɗana mo fuu, Allah waɗanan mo kanjum man. A yi o wi'ino Allah, "Waj'al li lisana sidqin fil akhirina." Waɗanan ɗemngal bolirgal, gonɗungal haa ragare en. Ɓen on ragare en man, maana gikkuuji maako, be nanta ibada maako ɗo, laata yimɓe ɗo wolwa ɗum. To Allah sey jaɓani mo do'a man. Kanjum waɗi kala mo wari ɓaawo Annabi Ibrahima fuu, o ɗo lencito haa Annabi Ibrahima man. Kala annaboojo garɗo fuu, o ɗo lencita haa Annabi Ibrahima. En tawan ka suratu Al Imran to, hatta Yahuudi en, ɓe mbi'a hamɓe diina maɓɓe ɗo, ɗum diina Annabi Ibrahima. Nasara en wi'a diina maɓɓe ɗo, diina Annabi Ibrahima. Jawmiraawo sey fewna ɓe. "Ma kana Ibrahima yahudiyan wala nasraniyan, walakin kana hanifan musliman, wa ma kana minal mushrikina." Jawmiraawo sey wiyata, "A'a, na diina Yahudu o tokki, na diina Nasara." Ay ba Yahudu be Nasara kam ɓaawo Annabi Ibrahima waɗi ay. "Inna awla nnasi bi Ibrahima lalladhina taba'uhu wa hadha nnabiyyu walladhina amanu wallahu waliyul muttaqina." Ɓe ɗon haandi be Annabi Ibrahima kam, ɓe tokkino Annabi Ibrahima. Maana ɓe Annabi Ibrahima waadi zamanu be muɗum. Nden Wallazina amanu, kamɓe on woni ummatore Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ha ƙarshe man Jawmiraawo sey wangitini, o wi, "Millata abikum Ibrahima, huwa sammaykumul muslimina." Diina Annabijo sallallahu alaihi wasallam ka wari deydey ɗum diina Annabi Ibrahima on. Bana no diina Annabi Ibrahima woni, bana shari'aji ɗi Annabi sallallahu alaihi wasallam waddi pat ɗum shari'aji Annabi Ibrahima on. To sey laati, nde ɓe ƴooni annabo en pat ko haa meɗen enen, to ɓe ƴooni innde Annabi Ibrahima, sey to a nani mbelenga ngonga feere haa nder ɓernde ma. Sey to a nani cu'uru feere haa ɓernde maɗa. Sanadi ɗume? Nda annabo en pat ɗum annabo en. Ɓe pat maɓɓe ɓe martabaji maɓɓe, ɓe be deydey maqamuji maɓɓe ɗi Allah hokki ɓe, ɓe be darajaji maɓɓe ɗi Allah hokki ɓe. Amma to ɓe ƴooni Annabi Ibrahima, a nanan haa nder kiyanu maka, o ɗo mari naw'u feere nder annabo en. Na ba to ɓe ƴooni Annabi Musa a nanata ba. Na ba to ɓe ƴooni Annabi Isa a nanata ba. Na ba to ɓe ƴooni Annabi Nuhu no a nanata ba. Nden bo ɓe pat ɓe annabo en bo. Ɓe ulul azmi en bo. Amma ɗume waɗi? Ngam do'a maako jaabama. "Waj'alli lisana sidqin fil akhirina." Sey warti kala ko wari ɓaawo maako pat, ko moy ɗo yiɗi mo, ɗo yela mo, ngam dalila maqamul kullati ɗo. To haɗɗo, nder waɗoɓe tawili ha "Fadhkuruni azkurkum", ɓe wi to ni ɓi Adama ɗo lismi ɗiɗi ɗo. Aɗo lismiri Jawmiraawo zikru mo ɓernde. Nden aɗo lismi Jawmiraawo bo zikru mo ɗemngal. Ɗi pat ɗi yehi ɗi warti kanji ɗo, ɗum bunye kiyanu maɗa on. Ɓandu ma mahore be maji. To Jawmiraawo sey sakkina inde muɗum. Ha raw'u kala mo laari mo fu. Kanjum waɗi jaaɓe Allah mawɓe ɗo, a ɓamtata ko a laara goɗɗo a habbiraki. Kanjum ɓe mbi nder alamaji heftugo jeyaɓe Allah. Ɗon a heftata jeyaɓe Allah. Al awliya'u alladhina idha ru'u dhukira Allah. To a laari ɓe ni, a wawata ko wi'ugo ko ɗume, sey to a ƴoni inde Allah. Ayi, ɗo ɗon nder fassaraji "Fadhkuruni azkurkum" bo. Mana Jawmiraawo, nde sifaji tagdi maako, na ɗum sifaji tagdi maako ba. Sifaji tagdi maako, na ɗum sifaji maako ba. To tagdi, tagle maako, mana ɓiɓɓe Adama, ɓe tokki umrore maako, ɓe umni, ɓe inni, ɓe siftori ma ha nder yonkiji maɓɓe, ɓe inniri mo be ɗemngal maɓɓe. Hanko bo o waɗanan ɓe ko nandi bana irum ɗo ɗo ɗo. Mana be irum ɗiɗo ɗo on o waɗanta ɓe, sey zikru maɓɓe laata kala nde a ɓamti a laari ɓe fu a innan Allah. To nden sey ɗum fassira nden hadisa, "Man zakarani fi mala'in zakartuhu fi mala'in khairun min mala'i." To goɗɗo inni yam ha nder jama'are, min bo mi waɗanan mo irum majum ha jama'are ɓurdude jama'are nde o wondi man. Kamɓe on ɓe on jama'are Jawmiraawo wondi. Kamɓe on woni mala'ika en, mala'ika en be noone nooneji maɓɓe. Kamɓe ɓe ɓuri en ba iyata enen ɓiɓɓe Adama. Leƴƴi men feere feere, jaani men feere feere, nonde men feere feere. Mala'ika en ɓuri en ɗuɗugo. Kamɓe ɓe ɓuri en bo marugo irum nooneji man feere feere man. Ɓe ɓuri en deydey caniji maɓɓe. Nden cani mala'ika en na bana cani ɓiɓɓe Adama woni, ɓay tan min fassara kam. To Allah yaari en ha wakkatiji to. Alhamdulillahi fatir samawati wal ardi, ja'ilil malaikati rusulan uli ajnihatin mathna wa thulatha wa ruba'a ko yazidu fil khalqi ma yasha. To haɗɗo, Jawmiraaɗo wi, "Fadhkuruni azkurkum." Modi ɓe tafsiru wi en, siftire Jawmiraawo be nanta ibada, ko innire Jawmiraawo be ibada, hanko bo o innora on be ɗume, be warjiteki, mana o warjitan on be nanta baraji. Nden Jawmiraawo lori wi, "Washkuru li wala takfurun." O wi, "Yette yam, tata bo kufrane ne'emaji am." Maqamu shukri, kanjum on tongata ne'ema man. Kanjum waɗi wolde man nde fuu maare, o tinniri be maare, be nanta "Washkuruni." Ayi, o wi, "Wali utimma ni'mati alaykum wa la'allakum tahtadun, kama arsalna fikum rasulan minkum yatlu alaykum ayati wa yuzakkikum wa yu'allimukum kitaba wal hikmata wa yu'allimukum ma lam takunu ta'lamun, fadhkuruni azkurkum washkuru li wa la takfurun." Ne'emaji ɗi o nemiɗini on ɗo. Ne'emaji ɗi o nemini on ɗo, on tongira ɗe be nanta yettoore, ɓaawo bo innoore. Ne'emaji ɗi o nemiɗini en ɗo, o to kanjum, woɓɓe nder wonɓe tafsir ɓe ɗo wi'a, ngayatu ne'ema Jawmiraawo, "Wali utimma ni'mati alaykum" ɗo, ngayatu man kanjum on nasdego aljanna. To amma woodi ayaje goɗɗe feere ɗen tan mi jango yeeso, famtinan en nder ne'emaji man no ɗi ngoni. Na'am. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. Jawmiraawo wi, "Ya ayyuha alladhina amanu, ya onon mu'minin, ista'inu, wallitore, bis sabri, e muñal, woɓɓe feere wi e suumaye, wassalati, e julde, Inna Allaha, anndu Joomiraawo, ma'a sabirina, o ɗo wondi be nanta muñɓe. O ayaare ɗo, nde wari nde ɗo fuɗɗita haalaaji goɗɗi feere. Ko kuma nde wari nde ɗo timmitina ayaaje caaliiɗe, ngam harfu nida'in wari. A nani Joomiraawo bo noddi, to ko warata man huunde mawnde. Kala huunde to nde mawnan fu, Joomiraawo sey to waddi harfu nida'in. Kanjum waɗi o wi, "Ya ayyuha alladhina amanu ista'inu bis sabri." Irin ayare ɗo en jangino nde ha surol to, "Wasta'inu bis sabri was sala, wa innaha lakabiratun illa alal khashi'in." Amma hatto Joomiraawo ɗo limtana Bani Isra'ila on. Nde ɗo limtana en cani Bani Isra'ila, sey o wi ɓe ɗaɓɓitira wallinde be nanta ɗume, be muñal, ko kuma be julde, ko be suumay be julde. Sey o wi ɓe, "Innaha lakabiratun illa alal khashi'ina." Ngam kayre ɗo nde sannde, ko kuma muñal may ngal canngal, sey dow khashi'ina tan. Amma haɗɗo nde ummatore annabijo tan wollona, kamɓe on nufana. Ɓaawo Jawmiraawo soggitini neemaji, sey o wi, "Ya ayyuha alladhina amanu ista'inu bis sabri was sala." Onon mu'mini en, wallitore be nanta muñal. Woɓɓe, gooto kam mi laari nder moodiɓɓe, Ibni Atiyat al Andalusi, At-Tahrir wa Tanwir maako, kanko o wi as-sawmi haɗɗo suumay on. As-sawmu tu'inu ala shada'idi, fiiji to saati, goɗɗo suuma, wallan ɗum. As-sawmu yu'inu ala al-ibadati, goɗɗo to suumi, suumay wallan ɗum haa nder ibada. Non non istiqama, suumay wallan ɗum, kanko o fassiri dow ni dow ngama. Amma jumhurul mufassirina, ɓe ɗo wollo haala muñal on haɗɗo. Ista'inu bis sabri was salati, non non be julde. Nden Jawmiraawo no wi, "Ya ayyuha alladhina amanu ista'inu bis sabri was salati," be julde, sey o wi noy? "Inna Allaha ma'a sabirin." Jawmiraawo ɗo wondi be muñɓe haɗɗo, ɓaawo Ibnu Ashur. O wi to. Jawmiraawo sey nde tindini haala neemaji. O tindini moƴƴe ummatore annabijo. O umri ɓe nda no ɓe watta ɓe tonga yettoore man. Sey o lori o waddani ɓe haala muñal. Ko waɗi o waddani ɓe haala muñal? O ɗo sappa ɓe ko warata. Ko woni ko warata ngam? O waɗi Jawmiraawo jippini ayare ɗo, ayi, waylitiki qibla en mbi waɗi ha lewru Rajab ko Shaban. Ayi, diga Shaban bo sey toy? Sey Ramadan. Ayaje ɗo ɗe jippi be konu Badar fu ɗum nyalɗe on. Mana so a lay lewru be nyalɗe, cikayi lebbi ɗiɗi. Nden Jawmiraawo arti farliɗinuno. Mana Jawmiraawo hokki ɓe izini konu nder lewru Rabi'ul Awwal. Annabijo warti Makka, sey nde o waɗi nduuɓu lewru Rabi'ul Awwal, Jawmiraawo hokki mo, "Udhina lilladhina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim qadir." Umri ɓe jotta ka jihadi. Ayi ɗo ɗon ɓe arti ɓe wurti Ghazwatu Buwaq, wala ko feƴƴi ha totton. Nden ɓe lori ɓe wurti Ghazwatu Sha'ir, ko non non ni Sawiq, ɗon ma wala ko feƴƴi ha totton. Ɓe ngarti, nden ɓe yehi Ghazwatu Badrinil Ula, ɗon ma wala ko feƴƴi ha totton. Ɓe warti, nden Jawmiraawo wari canjani ɓe qibla nder lewru, ko Rajab ko Sha'ban. Ɓaawo Rajab be Sha'ban, Jawmiraawo ɗo sappa ɓe, woodi ko ɗo wara huunde sannde. Kanjum on waɗi o wi ɓe, ɓe muññitira be ɗume, be nanta suumaye, ko kuma ɓe muññitira, ɓe mara muñal, nden bo ɓe ɗuɗɗina julde. Kanjum Annabijo sallallahu alaihi wasallam, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wari ha nder hadiseji, "Idha hazamahu amrun faza'a ila salati." Ɗo huunde catunde wari, ɓe mbi Annabijo, "Nda konu kaza ɗo wara." Sey a tawa Annabijo dilli yehi nangi wakkati o fayi julde. Ko waɗi? O ɗo ɗaɓɓitira wallinde Allah be julde man. Ko waɗi? Ha nder julde wallinde timmudunde woni. Mana, ɓi Adama ɗo wari haaje sabatu, tabbutugo ha kala cani fu, o heɓata ko sabatu ɗo sey to julde maako ɗo wooɗi. Kanjum ha nder julde a tawan Jawmiraawo ɗo wi'a, to, nden kam sey en rammiɗina haɗɗo ngam fassara ayare mai timmata. Nden bo ayare man nde yadan be nanta ayare garore. To yiɗi sey en kawta ɗe janngo en ummitina. Dow maaji Allah famnu en. Amin. Allah jaɓan en kuuɗe meɗen. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم صل على سيدنا محمد. آمين. آمين. والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.